Taɓe ɗum ɗo woni ngesa Ceerno Aliou Thiam eɗen gandi gawri ndi soñama kedden ha joni on jahani wuro wona on tan yaadude bottari ga tan gonɗon walla yoɓon moƴƴere waɗi heccangi galle mbimi ceerno mamma aɗana funti min saɗa naata galle ceerno a waɗata paɗe minen makko voilà en ji Mamadou woni ɓiwu afo machallah ila e adan eyyi bisimilla gare gila ne duggite ha ɗo ɗo équipe ko ga tan ɓe goni vraiment machallah ya taw enen jeeɗa yo Allah waɗi mon barke yo Allah waɗi mon barke yo Allah ɓerde mon yo Allah yañi arsidaji mon yo Allah yañi hayaji wonda cellal wonda ɓeydade wonda ɓamtade barke seydnama Tidiane ceerno wi weltima ceerno wi weltima sirtuma o weltima e ceerno mamma weltima e ceerno mamma omo wawno hollude mammanagal min gombi ceernaji kono tawa yata guese ni wonɓe jahata guese o jurnaki gani kono alhamdulillahi min sa ala hen min sa ala jam amin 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 machallah gowri heewi taw Allah ñaago Allah vraiment no ceerno wiide ni yo Allah hokku en yeɗede hokku en gasnude e jaam kono ndungu hikka gom no wayni so wiyama guesa yaltini gowri fondi ni vraiment ɗum ko yettere Allah no feewi voilà ñaagui Allah kadi no yo Allah junnan balɗe ceerno men Ceerno Aliou Thiam sabu barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ko musidɗo moon Mamoudou Sow on jarama.